بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bandiraɓe julɓe hande ko ñalawma alhamisa lewru taskani arayi balɗe 17 eɗen jooɗi ɗo e yesso ceerno meɗen ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba ɗo e galle Samosa woni kilinkaɗo tawi mana ha joni eɗe ko ardi fof eɗen gaddi calminade meɗen tedduɗo fewde e makko e dendagal heɗotoɓe mana hono haala men hande ka eɗen paandi hen noon yidde mana ha joni namdademo e wallitadademo e banggue nde o famnata ene diine men tedduɗo l'islam o e lawol meɗen Tijani e dendagal julɓe fof e tijaniyankoɓe mbawa naftorade ma ko haalata ko. eɗen ñaganoma Allah noon balɗe juutɗe e cellal e yaajede e dendagal kala moƴƴereji mana kanko e dendagal julɓe fof e ɓesmu makko e musidɓe makko fof nde Allah rokkata ɗumen mana ha joni jaam e cellal e dendagal julɓe fof e dendagal togore Allah fof. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم على نبي الكريم صادق الأمين. شغل كدن شير من ألمان من هون شير أمختار به تنوك من ولو إذن جود ماكو كوجد جنار من خليفة من شير من أحمد تيجان ألفا ممثلي دو إليغل من كيلين كارغل من شير سامسا جاين يانكو من إيسا ينسنونغو إلينغو شاب e mawɗum men alaji sura kañum mi tawtorama yewtere nde eɗen calmini dendagal jinnaɓe e seeremɓe sirifaɓe e dendagal almuɓe e dendagal dente men whatsapp eɗen ñaago Allah kanko khalifa o kadi yo Allah junnu gurdam yo julɓe ɓoy kadi naftoraɗemo kankone kadi yo ɓoy naftorade julɓe yo rontinu kadi ɓesguji meɗen inchallah eɗen ñaago Allah kadi yo Allah low en cullel cellal duumingal dental men ngal kadi yo Allah ñimru ɗum inchallahu rabbuna no mbirune ni kadi en gummi koye julde taski inchallahu rabbuna no waɗiranno kadi omo duwona dendagal julɓe to mbawi wonde fof e nder windere he kadi min garta hen inchallah e dendagal seeremɓe kadi mo hewno salmin caggal majjum kadi en naten yewtere men yewtere islam inchallah e namde kadi garanɗe en kadi to makko e ɗo amen ɗo inchallahu rabbuna. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mi salmitimo on dendagal goto e moɗon fof ko salmini ko eɓe calmini ɓe fof mi salmitinima on. mi yetti Allah mo jettuɗon o e wiide alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mbaɗa juula e annabi sallallahu alaihi wasallam mo julɗon e muɗum o e wiide allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. eɗen juula e annabi sallallahu alaihi wasallam hono mum ala mo nandu mum ala mo ɓurɗo ɗum kadi ala mo Allah kadi ɓurni e dendagal fof ma Allah ɓurnata kadi hay hunde e dow muɗum kanko woni sallallahu alaihi wasallam tabore nde fof no fotiri wona o ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala mo o ɓurani ala ko Allah waɗiri noon ko Allah rokkirimo noon kadi ala kadi mo Allah fondimo ala kadi mo Allah fondata mo hay goto on ala heddino ko ɓe yiɗi eɓe Allah yiɗi nawara ɗum e barke makko kanko Allah yo yande tan e ɓural mabɓe e ɓural tan ngal Allah ɓurni mo gila baba Adama taga ha on e laano foti duuɓi goni ɗo kanko Muhammadin sallallahu alaihi wasallam taare oɗo ɓurɗo windere ɓurnaɗo windere mo Allah addi ha e nder baytel muqaddas dendagal nelanoɗo fof wurtina e annabaɗo yo ar heede caggal makko juula caggal makko malkinoro wala annabi dañi ɗum bandiraɓam on haalpulaar gatira hakkillaji moɗon kama sallayta ala ibrahima ko haram oɗa ko barke sona goori jiguen juulat ha gani kama sallayta ala ibrahima ɓeɗo ɓe jiiɗa goori jiguenuji ɓe mom tout ko kama sallayta ibrahima mbiyata mo Allah hokki nde ɗo moƴƴere hokki ngal ɗo ɓural mbiyon oɗon ponda ɗum hunde wonde oɗo ɗum gatti ɗum less mo Allah waɗan less gila baba Adama mbimi haɗo yarteɗo
nde adda baytal muqaddas Allah wurtini annabaɓe fof no podir wona o wona o yo dar caggal makko keede caggal makko mbiɗon ono mo foti on wonmo ñagante hunde gartotake on mbi kon jannguɓe on mbi kon famɓe on gandi kon fimɓe ɗi oɗon annabi sallah sallam ɓuural rokkangal fof haani donc ɗo anndu ɗum ɗum ko malede wona ko Allah hokki annabi sallam e ɓuural ko ha hande won juulɗo tan kettotoɗo e ɓeɗum fedde koyne ɓen ɗomnita mbuuɓu e yidde oɗon sallam walla e wiide ene waɗamo less e goɗɗo ene fawoyto makko taw wona Allah subhanahu wa taala ala wona noon yo Allah hokku en ɓeydade yiddemo kanko annabi sa sallam haalama hay ñande o feeñi aduna iblisa e hoore mum woyi wimo komi wi on ya woyla komo mati ƴewmimi alaji mali gande koye bone jogornoɗo hebde no jiɓi feeñi hannde sono leggol annabi sa sallam adama alayhi salam kamɓe hoore muɗum weltiniri ɓiɓɓe muɗum fof no potiri ɓurɗo windoro jibinirama te ɓeɗo fof de ko mayɓe kono nde annabi sa sallam feeñi nde goto maɓe fof de dañi fittade noddi yimɓe muɗum nde o julde aɗa baytal mo gaddas nde ko mayɓe meɓe de gaari kanko de wi allahu akbar kamɓe ne mbi allahu akbar ko mayɓe de mbiɗon guru yita mayɓe dende kanko mo wuuri kono ko mayɓe meɓe gaɗa caggal makko Allah hattanani wurtinde so tawi Allah hattanani wurtinde neɗɗo nde maayi nde Ibrahima wi rabbi arini kayfa tuhyil mawta kanko seydna Ibrahima o wi Allah an hollam holno wurtinirta mayɓe an yawar mayɗo ñola furɗa waɗa fof wattani taw gurtina ɗum kadi won tan worno Allah mum imata a gognan ɗum o yala mbaɗa gogɗe ka ko golle ma ɗe innaka sabu ala kulli shay ngadiru kono noon ko ha ɓerdam huɓɓi o ɓerde makko huɓɓinde ɗon ko pour so keefeeru yeddimo o anda ɗo dari o anda ko haalande keefeeru haqiqa makko taw koko yii wona koko nani gonɗinde Allah ha gasa wona imanu billahi e jaɓande Allah ko yiɗi ha egga elmal yaqin e aynal yaqin ngara Ibrahima ummo e elmal yaqin omo andi kay Allah hattanno kono ha o wi aynal yaqin ko zaati o ko woni ko ɗum woni Allah wima awalam tu'minu qala bala ha ɓerdan fu ɓinde Allah haalimo noon yo jaggu ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo o jaggi ene wuuri o hirsi ha gasi Allah wimo liiri ha yoora o loori ha yoori o liiri ha yoori wimo gueɗel hen fof waɗi ɗumen hayre ala kulli jabale gueɗel hen fof waɗoy ɗum e hayre so hayri dindi o so kaaƴel pomade gonguel o so kaaƴel neeri o so kaaƴel pembeƴel kanko andi to waɗoy kanko joom makko gandi o waɗi toon Allah addi hen no mawɗo ƴari condi ndi fof ha laaɓi gotel fof yaari banggue o wi ayi o wi bisimilla wona aɗa andi ko gaddanɗa ko oya moye joni noon gotel hen fof noddu mum e inde mum ara so jeeyi so bilbilal so gertogal so moloturu gotel hen fof abbi goto fof noddi tan ara daro waɗa bisimi papap daro wona Allah de fof ko rini Ibrahima yeɗon kawisi kanko annabi sa sallam o ara makka ɓeeɗo mayɓe fof ɓe Ibrahima fof mbaddine e jomumen kañumen fof gummitine lawol gotel mbiye yo jullo ɗumen te wala hal Qur'an jippi koye makko te kanko jangata Qur'an kamɓe koɓe jangatno min am soyi walla daliɗo ko mbiyata aɗa yenna aɗa yenna mbimi kamɓe so anda ɗum wi anda joni o julde soyi walla dali no mbiyata te Qur'an jippi ko caggal mabɓe
wona jono kamɓe nde ɓe keedi caggal makko nde ko jangi kanko fatiha ko kamɓe jangi fatiha walla ɓe jangani alay ga ala wonde ko coowo heewi sabu hayɗe balɗe nade ɓe qur'ana jippa koye ɗemgal arab jippa qur'ana kay jippana koye ɗemgal arab qur'ana noon ko kalamullahi kono ko badal min kalamillahi badal min kalamillahi qur'ana kalamullahi kono ko badal min kalamillahi badal o jippina koye ɗemgal annabi sa sallam ko jibrilu addi wona allah tan mubasharatan wimo wi tel walla wi tel e haala muɗum ala wona noon inna anzalnahu qur'an arabiyan ɗum kay luuraka annabi fof mo allah neli nera koye ɗemgal juuman luuraka woto jedodiri kay qur'an kay koye arab ɗum kay hukman arabiyan qur'an arabiyan tino en goppe ka mi salmitima noon dendagal bandiraɓe fof no potiri debbo e gorko suka e mawɗo alhamdulillah rabbil alamin nde allah tawni en oɗo ñalawma kadi allah hokki en joni yimɓe yanoɓe to ceerno meɗen ceerno Dia Baro yo allah juutnu balɗe makko moƴƴina battene makko yanoɓe toon ziyara noddiga goto e musidɓe meɗen Issa Yunus Ndongo ene kabra ɗumen toon gummi toon puɗɗorten salminago en jetti toon ga salmago en puɗɗorima toon galle o ene fotiri e Mouhamadou Kamil e yanoɓe toon ɓe kadi kamɓe fof mi salmitimaɓe no feewi en duwima kadi yo allah ko en wattinima wuuɗi en ɗo nima dendagal no adibonaɓe wona galle ceerno tan kala julɗo gonɗon mbi ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammad en duwanima dendagal no adibonaɓe yo allah ko en tawe ɗo samu wuuɗi no noccoɗo ɗo mawɗo meɗen jinnaɗo meɗen ceerno Hamidou Bal yo allah fottu balɗe makko yo allah junnu gurdam makko waɗa barke e ko dañi waɗa barke e ɓesgu makko ceerno Mouhtar Ba gandiraɗo ceerno policier dow wuji ma ne jetto jamma e ñalawma miijoji maɗa ene tina jamma e ñalawma ko dontoɗami ko e martaba to kemnoyɗami to mi heɓani toon ceerno Mouhtar yo allah yooɓe ko jiɗanɗami ko e waktuji fof kala ɗo duwotoɗa aɗa dono jirɓa dono kam hen yo allah yooɓe an ceerno policier yo allah wat barke eko jibinɗa eko pagguiɗa eko jogorɗa faggade allah ne andi ko mbatta ko allah andini kadi wonɓe waɗi ko mbatta ko jowuji ma e am e julɓe mi wima amin to pondoɗami to mi heɓani toon to nawatami to heɓoytami toon koye barkeji moɗon jahanmi ko allah e nelaɗo muɗum e Cheikh Ahmad Tidiane e dendagal julɓe koye barkeji moɗon jahanmi koye barkeji moɗon gonni so tawi ko min tan wonno hoore bangam tan no woppi kono ko allah e leñolam wona goɗɗum allah e leñolam goppata maya oɗo diine alhamdulillah rabbil alamin mi salminima an ceerno Mouhtar Ba ceerno policier yo allah jaabo kadi allah jaabima ko duwotoɗa ko foof allah ne jaaɓi nden ka ko duwotoɗa ka allah jaabima ɗum allah ene jaabi ɗum ko wona hannde alhamdulillah rabbil alamin mi yetti allah no feewi en donima kadi dendagal julɗo goɗɗo e Nouakchott no fotiri biyo ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu en mbi ɗum juutmo wuuri so wawno yo wi amin walla wiyata amin kono min kam mi duwima wona min jeeyi duwaw garti galle ceerno Abdallahi Dia rahmatullahi alayhi en juurimo ɗon en juurimo ɓesgu makko ɗon ɗo woni kadi ceerno mum oustaz Ahmad Ba oustaz barkinoɗo hay ko goto ko Ahmad Ba ko heddi ko fof ko lajiri jeeri ɗaka barki o almudo goto ene yona ceerno Abdallahi Dia ha yarto ceerno Amadou oustaz Ahmad Ba yo Allah ɓeydu yurmede yo Allah ɓeydanmo yurmede yo Allah barke ko ɗacci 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 hade men yettade ceerno meɗen mawni meɗen ceerno Alhaji Seydou Nourou mo Paate Gallo giɗo annabi sallallahu alaihi wasallam jangeɓe ceerno Yahya Ba ɗo e Chatol yo Allah joni gurdam makko nde mbaɗamo joni gurdi yo Allah barke ɓesgu he waɗa barke hoddiɓe makko ni waɗa ɓesgu waɗa barkade ɓesgu heddiɓe makko kamo ceerno Yahya salmi ceerno Seydou Nourou en juurima ɗon dendagal gila gamaji ha banaji kala ceerno gonɗo gila gamaji ha banaji kala ceerno gonɗo wiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuh en calmini fof en calmini fof
goƴaji ɗi gonduɗen e julde heeɗi fof ha feere layyaji ɗi e tiɗgol piriji ɗi e ɓeydegol fof Allah waɗi hen sutura ala fof mo ɓerde muɗum daranaki e nde ɗo julde julde fof ne heeɓe goƴaji hono nde ɗo julde heeɗo goƴaji ene tiiɗi ɗiɗo gueriji baɗoji e ɗiɗo piriji ɓeydade e ɗiɗo busibbaji gonɗi Sénégal e Mauritanie fof jamma e ñalawma e ɗeɗo jawɗele mbiyaɗe taccata fof jahata ga Allah walli en kam ñalawma o kam ɓenniri ene jaam alhamdulillahi rabbil alamin ko heddi e sohlaji meɗen fof kadi yo Allah waɗan en ni kala ko heddi e sohlaji meɗen e goƴaji meɗen nde ɗo julde noon joguiɗo sohla e fof ni Allah waɗi ɓenni e jaam ko heddi ko fof yo Allah ɓennirni e jaam yo Allah koen tawi ɗo saabu eɗen ɓeydi en gustaki koɓe mbiyata noon kala ko uste meɗen yahata ko bakkatuji min kam ala wona noon yen julmo wuuri yo Allah koen tawi ɗo saamu wuuri kala ko uste meɗen yahata ko bakkatuji mbimi ala wiyete ko kala ko uste meɗen yahata ko ñaw walla basal yo Allah koen tawi ɗo saamu wuuri eɗen ɓeydi en ustaki kala ko uste men yahata ko basal walla ñaw mbadiji ɗiɗi inde wotere ala fof ko moƴƴi oɗon gandi kono yahata ko bakkatuji ala holno neɗɗo ñagorto Allah hitande addata toon kala uste meɗen yahata ko bakkatuji amata wona julɗo kala nde pinɗa subaka calligoɗa lorɗa ha laaɓa calligoɗa ha laaɓa ɗum ko fajiri mbiya Allahu akbar kuccita e joomi juula ha gayna calmina annabi sallallahu alaihi wasallam e nder julde ma he assalamu aleyka ayyuhan nabiyyu Allah wi kala julɗo e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam lawol gotol juuɗa e muɗum laabi sappo gila nden a heeɓi ɗon e nder julde ma e nder tahiyya ma he mbiɗa assalamu aleyka ayyuhan nabiyyu Allah juule ma ɗon laabi sappo a selmini a gayni a jaggi ko jomiraɗo wi ko ɓuuri mawnude e teddude a wi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ɗum ko nelaɗo sallam yamiri so tawi a selmini yawan ni laabi capantati e tati ko Allah tan e laaɗum gandi ɗiɗo baraji a haali allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam woɗo duwa wa diwno فحينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دارك دار السلام تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام اللهم يا الله أنت السلام وقرآن ونكسدو ومنك السلام كوي مالك سالي أمرتو دم كوي سيدتنا خديجة الله نلدم غدو سلمنا فحينا ربنا بالسلام ودنغندي أويني أغيني a juule annabi sallam lawol gotol a jangi ayatal kursi lawol gotol te on jangi defte moɗon he kala julɗo silmi jangini law jangi ayatal kursi lawol gotol Allah ene fadan ɗum moƴƴere a juuli a jangi ayatal kursi lawol oɗon jaw ko barkini taw oɗon majji ko heewi oɗon cattinoya a jangi ayatal kursi lawol gotol oɗon gandi ko Allah fadani jomum walla on jangguino kay lagal jaakum rasulum min anfusikum so tawi neɗɗo janggi ɗum subaka mayata e on ñalawma so janggi kadi mutannague mayata kadi on jamma so Allah hoddiri arande fittade ɓuɗum yejjitinto ɗum baso warde mi gulani baso wide mbaɗini watte ko hoddiro Allah Allah anani mais so mayde ari ɓagum pen agar jakum ene faddo ɗum so Allah welama arande eɗani koye jettinɗuma nani on jaggi ɗum ha jefte almuɓe onon almuɓe lawol Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu e julɓe woɗɓe foof juuloɓe annabi sallallahu alaihi wasallam caggal nde juuli ñaago Allah imsinirade so tawi jangi fatiha ha gayni juuli e annabi sallallahu alaihi wasallam ha gayni wi astahfirullah lawol gotol ngol ene moom tan ma dendagal duuɓi capanɗe jeetati walla duuɓi temedere komo bannoɗa bonande astahfirullah lawol gotol o ene moom tan ma ɗum onon mbiyano yo Allah ko semaine kam fof ko bakatuji a juulani on pen on juulani duuɓi temedere golla ko boni jora e maɗa tuubdi mbi astahfirullah gotol sa barnoɗo hoore sa jalloɗo so Allah yafuma ɗum an julɗo mbaɗɗo juula wakfuji ma ɗi joyi ha gayna jagga so kurus ma walla so peɗilu ma mbi astahfirullah
نعم استغفر الله نعم هانغانا نعم لا بتامدري نعم نعم لا بتامدري نعم نجولا كدي الصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم تو اجولو مako gotol نعم Allah juule ma sab نعم ngarda ga ka birdo so tijaniya wala so goddum kala ko mbawda wadde نعم a juule makko ga kadi so sappo so noga ko ngol juuda foti temedere نعم نعم sanari jenga tan kam amalaga نعم نعم dum hangar ko malki so wona ma an a fota ngidi ka juldu نعم ada habbo ngidi kay wi astaghfirullah نعم astaghfirullah ko haji ay gonga ti Allah adandi kay Allah ko wi ko don نعم istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi نعم نعم imsinde ada jomo نعم jomo tubu non dum نعم Allah yafo on نعم نعم jeddum dum ngel wona gonga نعم yodo widda astaghfirullah la bi temdere نعم جل النبي صلى الله عليه وسلم لا بتمدري نعم لا اله الا الله كلمه مشرفه نعم كنا الرسول صلى الله عليه وسلم نعم افضل ما قلت انا والنبيون من قبلي نعم. لا اله الا الله كانوا كونغول غول بام هالدي نعم مي ادي ان بابي ادي بام بي فف نعم كانوا كون بام هالدي لا اله الا الله محمد رسول الله نعم ولا فسو وحده لا شريك له نعم ان جودum بياني نعم لا بتمدري جولا النبي صلى الله عليه وسلم يلا مغوت نعم لا بتمتس نعم بدا استغفر الله نعم لا بتمتس نعم ngura hen dubi chafantati نعم wala ngura hen chafandi jagom نعم ngura ma sha Allah نعم maya نعم nata jeewol afen نعم ala funtata نعم ko an fenni hoore maɗa نعم an bonni yakare maɗa نعم نعم kadi son astahfirullah mo mbiɗa o kam a sertino e bakatuji نعم Allah hokkima ɗum ko an faggiti goɗɗum نعم ko paggirɗa goɗɗum ko on way hewde ni fof نعم e bakatuji نعم astahfirullah goto ɗo ene mamta ɗum نعم نعم ade a tayani mbaɗɗa نعم innama tawbatu ala llahi lilladina yamaluna su'a نعم bi jahalatin wona bi amdin نعم نعم Allah jaɓanta golluɓe ko boni نعم ene tuuba en ñaago ɗum نعم ko golluɗo anda نعم walla tinani نعم walla yejit نعم wona mbiɗo min teyi ala ko mbawɗa e am نعم نعم walla نعم min teyi نعم ala نعم sa Allah ka sayi ɗum min teyi نعم yafata ko mo toyɗa ko sayi min teyi Allah yafata ko mayɗum نعم نعم summa yatubuna min qaribin نعم Allah jaɓanta tuubuɓe ko golloɓe ko boni نعم taw koye yejjidde نعم walla e majjere نعم kadi tuuba ɗore ɗon نعم نعم a namdinoɗo namdal نعم nani subaka نعم mi yejjitanima نعم mbiɗa wonde ana ene hawma ko yimɓe ɓe mbiyata نعم joni mo wuuri نعم gara e dewo omo bitik نعم mbiya ɗum aɗa yarlo aɗa yaafo نعم نعم aɗa yarlo aɗa yaafo نعم ko suuɗi e ko feeñi نعم mbiya joni noon taw jomum ene rewma ene rewma ñamade نعم joni noon jomum am yerlima mi yaafima aɗa yarlo aɗa yaafo نعم cikka ma taw jawdi ndi ñamluma ndi ko hen a fen نعم wona ɗum garɗa ɗon aɗa ñaaɓe heɗo ka namdoɗo نعم innama tawbatu ala llahi lilladina yamaluna su'a bi jahalatin نعم Allah jaɓanta yaafaniɓe نعم ko golluɓe ga ganda walla tinani نعم kadi ɓe tuuba ɗon e ɗon نعم ñamloɗa kake janani نعم gila korka نعم gila humtorandu نعم. ha softorandu نعم an kay gonɗa tan ko famɗude miijoni mi andani mono siyas moɗon yalla bonni lekkono moɗon نعم نعم an piɓa anniya نعم an ka gujjo ka fasiki نعم نعم piɓa anniya نعم gara e jombitik ene rewma ujunaji sappo نعم ujunaji temedere ujunaji nogas نعم a yoɓani نعم ha julde ara gara mi ɗum aɗa yarlo aɗa yaafo نعم wima mi yari mi yaafima miijoɗa kalisel muɗum an kay ka fasiki نعم an kay wona julɗo نعم gotel e gueɗe ɗiɗi نعم so tawi aɗa yarilnoma aɗa yaafunomo نعم jommo ñamade makko taw ha laɓa نعم heddo bakkatu jakkude moon نعم mata anda ko joguiɗa jawdi makko de ko bakkar maɗa نعم sabu sa mayde tan ko jahanama paɗa نعم jabulamma mako ni نعم sa fiɓi tan jawdi makko ndi o yarlimama o yaafimama نعم ka fasiki an نعم jahanama paɗa o yarlaki o yaafaki نعم نعم ñamande yahata ko banggue نعم yarlo yaafo o yahata ko banggue نعم sa tawde mo bitig noon so wona joom bitig noon نعم so tawi ko piwo lambaji noon نعم walla sa wi mboƴ abou mari aɗa yarlo aɗa yaafo wimi yarlima yaafima نعم tawɗa wota tawɗa abou lamba نعم walla نعم mara ko joom bitig wota jawɗa نعم e yarloɓe kamɗa ɓe نعم
yato ɗo gujjanɗaɓe yato ɓe ƴettuɗa yimmiraɓe bawɗe yaton mbiya jombiti mbaɗa jombiti kam ala ñeƴƴi to namdal ma woto artirame hono ngal ɗo ni foti ko Allah dagnani ala sallam dagnani julɓe dagnani hay hefreɓe dagnani mbiya sa wi jomum yarlima yafi mi yarlima mbeɗe sennere ma ñamani yaadi hen mbiya won hen en jagguiri ɗum an goto jagguiri ɗum hay goto jagnani ɗum wona goto e an namdino ɗum an mbiɗa ko Mahmoudou Touré aɗa jeeya joman dow mbiɗa so neɗɗo salligima gayni simmima beele so ene bonna salligi mi jaabino mama e téléphone maɗa a nanani mi winoma so selli ya jabomi so sellani ya jabomi mbimami kay dimgal teddu guila gaɗa maayo sigirat kay harmi guila salligi arani sigirat ne harmi guila salligi arani sigirat ne harmi guila salligi arani nelaɗo sallallahu alih w sallam kanko wi wona min wi ko kanko wi sindu wonano wotomi hulde tedde wonano leñolam ngol teddedi mi wiyatno kala nde ɓe jiiɗi salligaɗe ɓe cocco walla famano hadis o hadis harminani simmi walla lawla an ashukka ala ummati la amarhum bisiwaki isra kulli wudu'in nayi so wonano hulde saabu Allah wi ɗum ardemo hulde wata teddu leñol makko wona ɗum neɗɗo yi fof daña ndiyam daña ko hufiyi walla daña ko salligi kono jogiiɗo ndiyam o dañɗo salligi o won kala ene salligo yo socco hay sa dañani coccorgal mbaɗa feɗendu ma ndu igga an mbiya so neɗɗo salligima simmima an kay ƴewata so tawi dewgal makko bonani saabu ko jaltude julɗo mbaɗa mayde bonde neɗɗo salligo a gayno simmo Mamadou Touré salligi bonnata ko dewgal bonnata ko diine bonnata ko nguurdam hay joom sigiri tan ɓe nan hen mbaɗi ene bonna won simmiɓe duuɓi 70 hannde so mayen hannde maade janggo law donkama yo goppu koye kudde aɗa maydata ko neɗɗo sallam wi ni masala ɗimmo laaj ene dagi ñamde basalle ene jagui ene dagi ñamde nelaɗo sallam wi kala ñamɗo laaj e basalle kala ñamɗo laaj woto ɓatto jama amen o an kam a ñaami tan laaj a wiyama wata ɓatto jama yi an calliguɗa mbaɗa simmi anani jabolam e mako ni a namdi ɗo simmi ko ni a namdi ɗo jurmo wuri ko ni jokke masalaji moɗon caggal le kettiɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley yewtere men yewtere islam machallah surtout fa tabarakallah yewtere nde rewi lawol wayanno no wayanno ni kadi caggal moƴƴum ceerno on namdal mo jogimi ɗo henno ko fate banggue alhaali zina eɗen nana e tafsiraji mabɓe ɗi ɓe mbiya kadi baɗowo zina foti resde tan ko baɗowo hono mo debbo baɗowo zina foti resde ko hono ɗum ne sella walla sellani waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kikiɗo alen la ɗum ko wona kikaɗo kikiɗo mo kalɗa o ko Allah wi wala tagra bu woto ɓattuɗe an ari ha hofre maɗa haalami haala kan mbaɗe mooli Allah e maɗa kikiɗo Allah e nalaɗum kikiɗo wona kikiɗo maɗa Isa hay goto anda ko gaddata yimɓe wala hawla wala gotillam ko wala tagra bu an gara ha hofre ma gaddaɗo jilma tukka e hunde kam mbiyaka wala tagra bu zina mbiyaka mo zina aɗa haalami noppam nanani noppi kala gueɗam no kay nanani bisimilla eɗen jokkanno calminali calminade Diaw to coɗay eɗen dono mbaɗen calmina mo no fewi kadi en nani kadi musibbaji gonɗi e diwan heeɗi yo Allah riwanɓe ɗiɗi musibbaji gonɗi e diwan mabɓe ɗi galle coɗa yon e oɗon diwan musiba garɗon yo Allah ñeppu hen ɗiyam yo Allah danduɓe e ɗum denda waɗoɓe ɗum e ɗum e wiɓe ene mbaɗa ɗum ɓe kadi yo Allah dandu ɗumen on ɗon musiba yo Allah ɗumen ɗinon musiba yo Allah dandu ɗumen e ɗin ɗon musibbaji yo Allah dandu ɗumen ɗin ɗon musibbaji en calminiɓe kamɓe foof diwan o fof kadi en calmini en juurima en jii kadi hay silkeji mbaɗeɗe ɗi ɗum fof de ko yo Allah ren fof yo Allah ren fof yo Allah ren fof yo Allah ren yo Allah ren yo Allah ren bandiraɓe meɗen sankiɓe e ko ɓenni ko fof eɗen dono ɗumen e namdal maɗa
anon kan tigi mbaɗa gonda oustage yaro oustage fofuma fofatam gadda radio ma ha hunu kam mbiya kam waɗa adnamni jina subhanallah eyyi ko mbiɗa ko hayno wawi wonde eɓe kaala jina jinowo reta tan ko jinowo debbo yo gorko jinowo reta ɗum jinowo gorko yo reta debbo jinowo ɓe tugnoto e holɗum e ɓorani kadi e suratu nur ala wona gonga hande wona gonga janggo wona gonga ɓawa janggo Allah waɗa ɗum waɗata ɗum jogorani kadi wadde ɗum hippito deftere ma sa yiɗi jiima hen so ɗum walami haalatma e hoore ɗo gonɗen ɗo ko ardi noon ɗen calmina ceerno Samos on kaali koye galle makko mbatten yewtere nde ko filorima fof rutto toon to ceerno ceernaɓe alhamdulillah rabbil alamin jomnima ceerno Samos yo Allah junnu gurdam makko yo Allah barke e ɓesgu makko dendagal almuɗo garɗo dartude gandal yo Allah waɗe muɗum barke dendagal julɗo naɗɗo ɗo ne ɗo balɗe julmu wuuri yo Allah momta ɗum bakkatuji muɗum fof fotiri dendagal gonnoɗo e sohla naati galle o yo Allah tin ɗum sohla o dendagal gonnoɗo e ñaw naati galle ceerno Samos salmin ɗum yo Allah ittinan ɗum saabu ɗum itan ɗum ñaw o kala donkal ngal jomum wonduno yo Allah ittan ɗum ɓe jayina belim sawla saabi yo Allah ɓeyda ɗe yidde faade e makko e faade e hono makko e faade e ɓesgu makko e faade dendagal mon ɓamta l'islam hande ɓamtowo l'islam enen kam so tawi en dañano annabi soɗon mbawi mbatton hakkillaji moɗon Abdoulaye Wolle woni kañum woni annabi hande nodde tan noote annabi noddata noote tan ko joom kalis joom maalu onon nan almaalu wal banuɗo Abdoulaye Wolle ko fuɗɗi wadde ko waɗi to waɗi ga waɗi foof o ko annabi men o so noddi hande l'islam tan jaɓete kale ko ɓeɗo yahoɓe ne mbaɗa kala deste walla ko naggam e naggam ɓeɗo so kala hen mo wi yo ar naata l'islam natat en dañi annabi ɓalawi onayi Alaji Abdoulaye Wolle kanko woni annabi men ɓale sen dañano annabi halpulare en dañi annabi onani bawɗo fo watta killotoɗo yo Allah joni mo gollan Allah de e gasi ndekno gollan Allah kam ko annabi ɗum no ɗen duwonoɓe kamɓe foof dendagal kamɓe walla miskine ɓe foof hoore yo Allah junno gurde meje mabɓe waɗa ɓesguji barke kala ko fagui yo hen barke yoɗo jafoɗo en dañi annabi kanko goto so welama hande o fewno diine o wona to woni to central to wona kala ɗo woni hande sowno e diine o notete ko annabi Oumar Sall la gayle arama hen ɗalimi assalam jokken e masala ma mo mbiɗa o so foti suratu nur fodde min gandalam ko gandumi yoɓe jaaɓe yo tafsiraji mabɓe walla ɓe ƴeewa defte mabɓe walla ɓe ƴeewa ko hawri e pittali mabɓe ɓe mbaɗa ɓe golla sobo joni tan mi yiiɗo waaji goto e tufte koye ene haala wi kañum ko ambassadeur l'islam ene jaabo Diallo docteur Diallo o wi docteur Diallo wi inna alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an ɗo tan o haaɗi o wi kanko gila o jangi ɗum ɗo omo jagguno lawol tijaniya o woppi wala haaju e lawol tijaniya inna alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an ɗum ko leƴƴi ɓennanoɗi an annabi sallam leƴƴi ɓennoɗi ɓen ceertino koye mumen ceerde diineji muɗumen taw wa kanu shi'an ɓe laafino koɓe gootum ɓe ceerdi koye mabɓe ɓe ceerti diineji an annabi sallam lasta minhum ala e mabɓe kamɓe ɓe mbatti julɓe alamina sallam an lasta minhum a jeeya e mabɓe aɗa ɓoyi sabina diineji ɗi caɓaɗa jeeɗa jeɗala jeeƴewoye hayba kanu o ganda ɗin jete ka lasta minhum emo wi nela sallam ala hen jo nela sallam wiyima fof ko jengol payi bandiraɓe joni joni keɗimo haallu ko Diallo docteur Diallo wini o wi kañum gila nela sallam wi ɗum inna alladhina wona nela sallam wi ko Allah wini en haalana annabi sallllahu alayhi wa sallam so a wi noon a nani gila nanda e annabi sallam wona annabi sallam wiide ko Allah wi ɗum ni annabi sallam inna alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an
an haali mi haalan haala yimɓe nan wi lasta minhum lasta minhum o ñiiɓi ɗum inna alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an ko goto gonɗo ceerdi koye muɗumen kadi ceerdi diineji muɗumen an annabi sallam a wona on a jeeya kay ɓen bal an kay wanna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa on taƴoto a yonon taw ganda so tawi ko ɗum woppinoma wirdu an Diallo docteur Diallo jaam caggal ma tawi goto wiyata mayude a jeeyi hoore ma jiɗɗa fof waɗ jiɗɗa fof waɗ kono kam amma Qur'an kam deftere ala nde kam ala nde kam jeyaka nde ngay sa memi ɗum tan mi meti saɗa haalani tan haal ko tabiti inna alladhina farraqu dinahum no waaji o wima ni wa kanu shi'an on jettaki toon alluji mon jettaki ɗon on kuña kon mbaɗani son paamino kay wa kanu shi'an wa kanu kay on ɓordama nahu kadi kana wona filu maɗi wonanno walla ɓen ko ɓendinoɓe an annabi sallam ko ɓen ɓenno ko mbaɗi ko e ko cerdi ko an a lasta minhum fi shay'in hay dara ala ko gonɗa e mabɓe ha walla innama amruhum ila allahi marji'um fa yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun wa anna hadha sirati mustaqiman so regodirani ko ni regodirta e firo so ganda mbiɗa an a nani eɓe kaala e ɗum yoɓe mbaɗ e tafsiraji mabɓe ay tafsiraji kam gonga kamɓe kay gonga ɓeɓe tafsir mabɓe so tawi ko suura ton nur mi heeɓino hay cukale goto ene waɗi sayande ene jaabo e nder tubtapaje azani la yankiw woron kiwiɗo ko hay la yankiw ko yunka hu wiyata heeɗi fomi yaata yiyat artat haalata أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة النور جبيكم مدينة منورة الذي سورة كونيا ووري ناسي ماري يقولا سورة كونيا ووري ناسي ماري ألا سورة كونيا ووري أنزلناها لمن جبين دم wa faradnaha min parli e ko min jippini e mayre ko wa anzalna urti kadi atti gongol wa anzalna min jippini kadi fi ha e nder mayre ayatin kawniɗe bayyinatin labtuɗe la'allakum beele yama jo tadhakkarun on ciftara ko boni ko ɓenni e ko haɗano ko e ko waɗeteno ko sa anda oɗo suratun يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين وإذا ما أنزل سورة والد إذا ما أنزل سورة فيقول إذا ما أنزل سورة نظر بعضهم على بعض دو كي قالوا لي أنا كانوا ما أنزل سورة نظر بعضهم إلى بعض ثم صرف نعم سورة التوبة فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم ويقولون الذين كفروا لولا نزلت سورة وهذه نياواري جيبادي فإذا أنزلت سورة ستبي نياواري محكمة جيبراما محكمة ونا رأيت الذين في قلوبهم مرض بلا هل مهلاني فامي جون سورة ولا سمار ونياواري سورة أنزلناها نياواري من جيبني وفرضناها من برلي دو مودم وأنزلنا فرضناها وين فريلا جهود هذا يتوندي غارو يسدي ساتومي ساتوما يفوت تجنوكو ففو هل كوي قضيته سيدنا عائشة رضي الله تعالى عنها أنا وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون وفدري الزانية ودب
ko heewi e Qur'an Karim mi wiyata ayan ara taw ko debbo woni hoore sona ɗo hay sono woodi heewaade wannon ko debbo ɓuri waawde fosaade kañum ɓuri waawde addude so Kumba foɓɓi Hammadi Amani tawat Kumba lumminaaki aɗa singla aɗa saaƴi aɗa yaha jama aɗa uura joni almami su jabaade walla gam ceerno Issa ene singla ene saaƴi ene uura wirto almami ni o kam hoto ummi he engrais ene bano la ilaha illallah muhammadur rasul joni amen jawne jula joni meɗon nande subhanallahi nder jam nden e Irak Jalaluddin Suyuti en mbi e deftere mum haala wi nden rewɓe e nder Irak rewɓe bonirantoɓe noddoɓe waɗɓe janamɓe debbo fodata ko uurateeri yalta jamma kala debbo mo kawɗa jamma waɗi uurateeri andu on ko say ko ɗum wonɓe gandirta worɓe jooɗo e laabi he walla e jeehe laabi he ha debbo wirtoɗo men waɗi uurateeri fami ko debbo so tawi a wi debbo jaam ñalli jabakima a jagge e jungo muɗum fima helo hakkille a lorta ko ñana hen walla ko kamɓe beela ko Allah hokkiɓe ɗen bawɗe Allah waɗe mabɓe on jarab mo Awiyatu ibn Abi Sufyan radiallahu taala anhu nde o haaɓe Seydina Aliyu nde o haaɓi yoga e mabɓe hare nde muusi waji goto wonno ɗon ko giƴum bammakko giƴum Abi Sufyan woni bammakko on wi hande no amiral mum so yalti ɗo ha ɗum konngol ma wuur ha maayi wonta jabade ma wer wirtiɓe tan salmini o wi he ay an ba noon anda hoore ma mais mi ganduma mbaɗa anduma mbaɗa andi yumma mbaɗa andi bamma gorko o haali ko weleno wimo saɗa wawi mi jaara seesa ɗum ɗo wona haala maɗa wona haaju maɗa ayi nene ma wonno caggal mum ko caggal ɓuttal ni o wi amiral mum mbaɗa nene ma fadi fof kañum ɓuri dote ma wer dari huccitema ko daari mum wimo jasakallahu hayran an kay mi yo Allah yoɓ moƴƴere gonɗa koma binnagal ko ɗum addani babam yiddemo ceerno wimo ko ɗum addani babam yiddemo caggal ngal mbiɗa ngal ɗum addani babam yiddemo ayi e ngal hikmayagal ha o maayi o jotake nder jonde azaniyat wa zani jinowo debbo e jinowo gorko wona wino ko wa faradnaha o riyeje farilan ara azaniyat wa zani fajlidi kulla wahid min huma mi'ata jaldatin jinowo debbo e jinowo gorko kala ne jagga goto men fof yo fiya temedere ɓoggol aɗa yeeso so tawi ko desɗo walla marasani waɗe ni walla watte ni wa anzalna fiha ayatin bayinatin la'allakum tadhakkarun oɗe guddirani wona azani wonino jinowo gorko la yankihu resata illa zaniyatan sona jinowo debbo e zamanuji ɓennuɗe ɗi wona shari muhammadin sallallahu alaihi wasallam pen wazaniyatu jino e isa kigidani kam ɗo haala azaniyatu jinowo debbo o la yankihu ha resatamo kanko jinowo debbo illa zaniyatan so wona taw hoore makko gorko jinowo walla keefeero woni wonno adan wona e ummatu muhammadin sallllahu alayhi wa sallam jamanuji ɗin haali wono makko suur anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayinatin azani jinowo gorko la yankihu illa zaniyatan wa mushrikatan wa zaniyatu jinowo debbo o la yankihu hade saɗam kamne illa jinowo gorko puɗaɗo fum o mushrik
نعم وفيما نون نعم كم كجوم رأى تدل تور وعند السموار هي نعم وحرم نعم بلغ رونغان تايدوم نعم غرون جانgi nahu نعم نعم ala mbi mana ya pana on ganda dum kadi mbi don bada may ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam نعم وحرم ذلك نعم على المؤمنين نعم حرمنا نوم نعم وحرم ko wada no ko حرم ذلك dum ko jangada do ko نعم wala hurimo bat hen zalika ko jangta do ko dum نعم harmina ma e dow kambe julbe be نعم so tawi azzade to zalika نعم so tawi harmina noma e meden نعم neddo fergittako fergitedo kay ma gaddi wi caga balla isari hadi res don ha نعم وراي afala tagiluna an kagilta نعم ko hurrima zalika so tawi dum harno ma julbe نعم debbo so tawi fergitima نعم wandi e goddo jaljallo goddo نعم jaljallo ono mawbe jafodon tugi capande nayi fa dow jafoden نعم acce fedam rewore nder tan نعم jafodon نعم so tawi debbo fergitima نعم walla gorko jaljallo fergiti debbo نعم hakkude maɓɓe ne harma tan taw e dow hay hunde سري منك e sari men walla نعم so tawi ɓe kiddama ɓe gayni walla ɓe kiddaka ɓe gayni نعم ɓe gondi e fijirde ha ɓiɗɗo dañama hen نعم ɓe jiiɗi wattude dewgal نعم sharia koye ɓeddino نعم walla sharia ɗiɓi ɗum a harminama walla mbiɗo ko hurrima zalika ala muminin وانا ينندي نعم kale نعم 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 wiyama so tawi debbo fergitima نعم an gorko hay son dañi ɗiɗo نعم tato نعم oɗon gondi e ɗum ɗon نعم so tawi on jiiɗi wattude dewgal نعم wi o edde ɓaɗe نعم بسم الله نعم ɗum taksisali nabi sallah sallam نعم نعم walla نعم نعم so tawi eddinima ha gasi نعم dewgal mum en mbiyon hurrima zalika ala muminin نعم walla نعم ene gasa jinɗo fota yo woppe نعم jinɗo fota ala wona gonga l'islam to janno waɗi jeɗe isa no wori namdal ma machallah woni لا anani لا o hurrima zalika ko ɗum woni kon paama en eyyi zamanuji ɗinɗi نعم walla نعم نعم koko ɓenni o hollima kay mata koko ɓenni kama kadi walla wona walla wi ko harrama ko tafsiraji نعم نعم الزاني لا ينكح الا زانيا والزاني لا ينكح الا زانيا وحرم ذلك على المؤمنين walla نعم نعم كنسي كنسي yewi ɗum noyi نعم neɗɗo fergita debbo نعم aɗa jinda e debbo kay نعم so hiddama gasi نعم dewgal ne waɗe نعم caggal edda نعم jibina e debbo نعم wonduɓe kay kam mataw kam mbaɗo mbiɗon kam jinawo نعم jaaɗo kam ha dañi ɓinguel ñiyaw نعم o kam on mbawa yiddude i oɗo humanam mbiyon pijirɗo tan mere humantaki ceer moutar on kabar boɗo نعم i ala ɓoddaram an نعم نعم ha نعم i an dañɗaɗo ɓinguel ñiyaw wiyama yo human نعم i an mo mbaɗɗa tan poɓɓiɗa walla basiɗa walla goɗɗo humantaki نعم walla meɗɗa hay seeɗa goppuɗa نعم oɗo ko jeeyata ko batta ko yo Allah bon tafsiraji moɗon dampaɗi نعم نعم ha نعم ɗum ko haala نعم oɗon karimen tan ko harmaji oɗon mbaɗa tan ni نعم gorko so fi jeeya debbo hay soɓe dañi ɓiɓɓe jeetato نعم so ɓe yiiɗi waɗɓade koye haram ɓe gonno نعم eɓe ganda koye koye zina ɓe goni نعم walla نعم perguiɗo debbo koye mataw kadi ɓurti zina نعم walla نعم ɓe yiiɗi wattude نعم yoɓe ceere nde نعم pii lebbe tati نعم walla lebbi tati نعم dewgal humta koɗe maɓɓe نعم koɓe dañno noon نعم so gotel so ɗiɗi sokoɓe dañno ko so tawi gorko o maayi نعم kamɓe ɓenɗonata نعم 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 fami نعم o waɗa du zina o ronnata نعم ɓinguel dew leeso نعم ɓe fuyɓe ɓe mbaɗ ɗum e dew leeso نعم ronnata نعم nani نعم ko ɗum gonmi ɓen 85 49 80 نعم 46 85 49 80 نعم tafsiraji noon nana jahani jirɗo so jiiɗi ƴewoyen hen نعم tafsiraji kadi nana coodani mbano leydi نعم jeehe ƴewoya نعم ƴeewa mintaji moɗon نعم e to mbiyata kadi soora suura kam no ɗum firtete pular
minen min cikanno suura ko simore ko simore kadi an kay wano mona an kay wan namte demgal mon wiire kono non mbiyata non minen ni min mbiyata ko suura gasi simore araba wiyata oɗo suura de ko ñamore إذا وجد السورة وكما وإذا ما أنزل سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فما الذين في قلوب مرض فزادهم رجسا إلى رجس أي جتي واري أيو يقاتل الذين والله أنا ويندا وإذا ما أنزل سورة منهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون أولا يرون بل ستاي دum jipra ma jur beltaw anani asala ما شاء الله ha ko ane wona dum don de do ci mo jihadabe ane suudi surfi ha ay yo wor non yo bori simini isa dum fofo den min اللهم صل على سيدنا محمد تيمي ولا ها تيمي بسم الله bandiraɓe yewtere meɗen haari ɗo kamɓe bandiraɓe jogiiɓe jewteɓe en taƴodiri no feewi noon ma jarɗo jaafoɗen koye affaire juldeji he e affaire kadi kamɓe kadi ɓe liggoto koye laamu nde laamu ari fof wala ko kamɓe ketti hen kamɓe jaa toon kamɓe coccodirta e laamu enenne kadi en mbawa kadi ittudeɓe e golleji mabɓe walla porsenɓe kadi yoɓe ngar ɓe mbaɗen ko jiɗɗen ko ala en mbaɗa maslaha tan ñande keɓɓene kala ko neɗɗo dañi e nduɗota ɗum bo yetto Allah kala ko neɗɗo dañi e nduɗota ɗum yetto Allah kala ko dañƴen e mabɓe jetten Allah e darde mabɓe wona weltindade ɓe wona ande ɓe ngara mbaɗen jewte ala ko liggiyaji mabɓe ɗi ko ɗum noon dokkiri yo Allah reen yo Allah wallu yo Allah aynu reena yo Allah reen yo Allah waynu yo Allah wallu harani noon nana ara aha onon askannoɓe kadi mbiyon kadi harani de yo Allah wallu dey yo Allah wallu yaaɓe meɗen makka ɓe yo Allah renɓe toon yo Allah artiɓe e jaam yo Allah jaɓanɓe yo Allah jaɓanɓe yimɓe noon ɗayɓe wiyoɓe jaaɗo makka jaɓɓetake warantake foɓɓantake ɓen ko hallisaɓe ɓen ko maske ɓen ko malkisaɓe jari jaɓɓade kay ko jaaɗo makka jari jaɓɓade ko jaaɗo makka jaaɗo baytullahi l haram juuri suuɗa alhormante ana yahane waɗani yeehi juuri annabi sa sallam ko won kay jari jaɓɓade ko won kay jari warande amma noon ko mbiɗa rewɓe worɓe ne jilodir ɗum kam ko harmi tan hay so yaka makka ɗum kay so jama jaɗo rewdir worɓe rewɓe kay jilodirne harmi tan ene har o tamine yimɓe guɗani kono amma kay an a wawi yiide ɗanniɗo maɗa a wari ni ɗum kam ngol maɗa a noddi bande e ngari ñaam sago gummi to Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata mbaɗanɗa damgol o ɓuri Mouhamadou sallallahu alaihi wasallam wonde yana ko ladde yewwode seefa yewde an fidde wari ko annabi Abdoulaye Walle jogi annabi Abdoulaye Walle koɓe jogui ko ɗum de woni ƴewoyno anen wawi ummade Farais gara oɗo Congo boy oɗon jaɓɓo ɗum walla ummo Amérique gara oɗo Congo boy neɗɗo ummoto annabi sallallahu alaihi wasallam mbiyo waɗantaki on pen jaɓɓode hayjiyankoye mon mbaɗaneɓe ko mbawɗon beltoɗo sababude mabɓe beltanoɗeɓe beltanoɗeɓe jappe birɗe moɗon e guude moɗon e jeese moɗon e foof jaɓɓoɗon ɓe toɓe ummi to ala ko ɓuuri toon on jogorani ummade yaade ko ɓuuri toon on jogorani ummade ko ɓuuri toon ha yo maddini jaɓɓode makkiyankoye moɗon yo Allah waɗane enen foof kono ni min noon kam mi tigui gueɗɗam makka ɓaade mi kam wawa dogde arfa ɗum komi boof mi yiiɗa kadi rondede kadi beddum ren mbarem toon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh caggal ɗe keɗɗen ceero men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sile yewtere men ari ɗo eɗen ñaago Allah kadi yo Allah waɗe nden kam muɗum ha alkamisa garo inchallah on mbawa jokkude kadi jewte men islam inchallah en calmin dendami on wonɓe dente men WhatsApp funnague hirnague rew worko kam fof ɓe calminaɓe juuram seeremɓe jinnaɓe sidifaɓe almuɓe dendalngal jayden koɓe e mawɓe men kam fof ɓe calminaɓe juuram hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh